Jam Geno Waali fini wiyetee men. Ñande njeslaare 11 colte 2026. Ina hawre 23 yaawo 1447 fergo. Conngoori gilli. Mbiɗon oɗon mbaawani gilli. Gilli ina mbeli, kono ina teddi, ina tekki. Gilli ko dolo penndiraaɗo jarabi. Kala ɓurɗo yarde heen ɓurat manndilde e geewanaade bawɗi kiram. Gilli, so njahii haa konii hakkille, joomum wonata ko gumɗo, ɗowaaɗo ɓernde. Alaa hankadi gite jiyooje. Ɓernde mum heewat, hakkille mum udda, miijooji muusɗi luggi koɗo ɗum, koɗna ɗum e weeyo gilli, ɗo alaa ko welata ɗum so wonaa yiyde giɗo e teeldude e mum. Mo gilli njippii ɗum, kañum e ottaali e uumaali. Mo gilli mbaynii, kañum e yeeweende, ɓolɗeende e nimsaali. Gilli ko henndu yiɗaa dummbeede, ɓitteede. So ronkii ɗum fusa, yaltira ɗo haanaani. Ma on njii, ma jamfaaji keew e gilli, ma neɗɗo ɓoorno wutte gilli, mbele daña jawdi, walla haa humta haaju mum. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen. Holko waɗi ni? Mbiimi, holko waɗi ni? E ngoo renndo, mi miijiima haa mi ronkiti renndo daasoowo bonannde nde anndaaka to fuɗɗi. Hay to nde haaɗi, anndude en ndonki. So a haali, won heen mbiya, ɗum ko bidaa, emin calii. Tawa ko bidaa biɗnuɗo gure haa yoga e ɓesnguuji mumen carii. Hakkunde baɗe e baɗane eɗena lommbii hanki, gila to kolaaɗe, ubbe nana carii. Ndeke haa hannde ɗeen bone e nder ngoo renndo ene heddii. Ngoo renndo hannde ɗeen bone ñemmbii haa e nder galleeji men eɗena ngubbii. Ubbitde ɗe en ndonkii nde tawnoo ubbunooɓe won heen njahii goram, hay ubbananooɓe yoga heen maayii walla nguurndam mumen ɗaayii. Won heen e gure mumen njaltii, hay artude ɓe ndonkii. Mbiimi, holko waɗi nii? Ƴeew won dewle belnooɗe mbonnaa, cuuɗi pusii, ɓeeɗaɗi ngasaa, balɗe ndaɓɓiɗii, won heen nguttaama, kawjii. Won heen ɓesngu bonnaama, fuuyii, hay nafoore maggu famɗii, ngam hay darndude hiraande ɓe ndonkii. Ɓe mbeddee korte, ɓeya kunuɗe añɓe tonngii. Mbiimi, holko waɗi nii? Holko waɗi kala puɗɗiiɗo wonde huunde, hakkille mum owii kulol ɓurtungol ngam yiyde ɗo heewɓe ndewii? Holko waɗi nii? Kala gardiiɗo e ngoo renndo no naane koyɗe mum tawa kelii. Hakkunde piɓi e gallaaɗi, ɓeen bonɓe nana kiilnii. Ɗi ngasee ngubbee, ɗi ɓe ñammina so ɓe keɓii. Ɗum fof ko mbele jogorɗo wonde yo bon hay so alaa ko jogii. Ndeke en nganndii ko ƴakki jalo e jammbere, geeƴi cahaaɗi e lamɗam e yeeso mum daɗde sattii. Ngoo renndo, so en miijtiima, ma en nganndu ko heewi en mbaasii. Ɓiɓɓe ngenndi men fotnooɓe nafde en bonɓe kalkii, dabareeji bonɗi e mumen ɓe mbaɗii. Mo yeddi dabare, dabbi daande e majje ko ɗum saabii. Ƴeew tan wonto ƴoogooje kelaa njoorii, basaale e leydi lelnaa berem lefi caamii. Ko ndeen nguura boni, hay keele en mbaasii. Sinno ko sago, tawa coñal en padii, tawa gooto kala ñande heen ene weltii. Ndee yimre ko laamndal nde werlii, kala gannduɗo yo haalanam ko waɗi nii. Laamtooro Sal Abdul Tokosel.